Aray hannde mi yii Guinéenɓe no wooka Simba, wooka ɓeyngu makko, fiɗa mo poore, fiɗa mo e ko innetee kon Koya. Mi yii kadi ɓe fiɗa Paate Moloko Koya. Hinkoy seeɗa woy, parce que na Guinéenɓe ɓen fof. Parce que vidéo woy Koya koy ɓura 10, y a combien de mille personnes wonnoo ɗon? Parce que tun hay ko yimɓe ɓe moɓondiro sa feri kayre wootere. He, Amadou Simba, ɓe añiraama fiiɗa ɓawli, ɓe añiraama fiiɗa duwaaɓe, ɓe añiraama fiiɗa ñaamani ɓe ko ɓe añirma ko fii honno? Ko parce que hannde a iwi e kon ko wonnoɗaa. E nden fenaande nde jokkunoɗaa, a suɓike goonga kan, ko honɗum woni goonga kan? Ko suɓagol Mamadi Doumbouya, suɓo ɓuttu, suɓo développement leydi ndin. No woodi woɓɓe ko ayɓe, ɓe yiɗaa ko leydi ndin développata. Paate Moloko, a ñawlaaki ɓe, a duwaaka ɓe, ko honɗum ɓe fiɗirma, ko yinkoy mooɓa ko yeyi ɗon? Ko sabuna hi ko a hannde a salike jokkugol ko innetee fenaande, a salike jokkugol hiingo, a jokki ko innetee goonga, a jokki ko innetee développement, a jokki ko innetee ɓuttu jokkagol Mamadi Doumbouya. Eyi, ko on mone ɓe wonirma, mais si mettiiɓe yo ɓe haɓɓito, ɓe warto. Hara ya anndu menen meɗen soutenir on. Amadou Simba fii ma dow. He, feƴƴiino ɗum Amadou Simba, enen en wulata ɗum parce que ko goonga jokkuɗa. Jokkuɗo non goonga, naɓay ɗi piiji ɗin fof. Sa analyse Nelaaɗo heɓuno ayɓe, aybina, fiɗa kaaƴe. He, kala jokkuɗo goonga, o heɓay ɗin piiji. Parce que na fof jaɓata goonga, na Guinéen fof yiɗi goonga. Haray Mamadi Doumbouya o menen ko à vie. Est-ce que on faami? Haray ko élection ji ɗin fewni, menen ko ɗum mapini men. Amadou Simba arti la Guinée. Haray ɗa werna ɗo ka ma. Hay gooto waawa hay fus. Ko yinkoy ko seeɗa woy. Ya anndu yimɓe ɓen no hiɗuma. Sabu onu, sabu ko hiɗuɗa goonga, sabu ko hiɗɗa Mamadi Doumbouya kon. Haray menen ko men mari ko men nodditama menen. Jeune ɓe ɓen ko axe yiɗuɓe Mamadi ɓe, yiɗuɓe goonga ɓe, yiɗuɓe développement leydi ndin. Mawɓe e rewɓe fof no teddima, no innuma bienvenue ka leydi. No teddini ɓeyngu ma. Kala mo yi'uɗa no yawo debbo, cela veut dire o annda, o teddina nene makko. Haray ɓeyngu Amadou Simba, men innima courage, haray ko enen, e big up, e mawna e kawre, janne kawre, gollitiren ki hakkil ko gonngore les jeunes révolutionnaires. Inni haray miɗo soutenu ma Amadou Simba o, ɓeyngu ma o, miɗo souteni koto Paate Moloko, parce que ko ɓe añiri on, ko parce que ɗon hiɗi goonga. Ko ɓe añiri on, na fii de ɗon duwa ɓe, ko parce que ɗon jokki goonga, on salike fenaande maɓɓe nden. Haray merci. Mi fenanta Mamadou Simba hannde, ko ɓen Guinéen ɓe wonɓe weltaade ɗon hannde, ko ɓe yahata yoɓana, ɓe ya artiste ɓe Azaya en, Jeli Kaba Binto yahata yoɓana ɓe, ɓe naata ɓe yima. Ko hypocrite ɓe, ko naafigiiɓe, ko ayɓe leñol, ko ayɓe leydi, haray ta seetin Amadou Simba. Min ko ɗum mari ko mi wollama en tant que gonngor les jeunes révolutionnaires. Paate Moloko he, ko ɓe yahata kellanoya ɓeya tu, ko ayɓe leñol, ko ayɓe leydi. Remarquez, ɓe yenni wo yimɓe leñol maɓɓe ngol ko ɗowdi duɓɓe, ɓe ɗuwata binde maɓɓe ko sera to ɓe ɗuwoyta. Haray yon anndu, menen meɗen weltani on, menen communicant ɓe GMD ɓe, menen jeune ɓe ɓen ko axe. Hannde remarquez action no ɓuttiri. Remarquez hannde action no weltori. Ko action faala kon ko ɗum action waɗata. Kala ko action faalaaka action waɗata. Haray fii Mamadi on ko action ɗetti ronditi. Haray mawne kawren, jannen kawre, gollitiren ki hakkil.